Ndatunki goɗɗi mi windoyi gadi mballa en haa gollidal to ni fawgo yeeso ɗaɓteten sey kuudoyen dow darwidal binden ma defte ɓal'itooje ga wolde men heɓa teddungal kaften darooɗen leltoyen fulfulde ta tokko celal tefoyen manoye fulfulde wolwirte ha dow pampamtiral fulfulde men laatoma woore kadin wala peerotiral to ni pullo fotti e pullo ɓandum wolda dow nannantiral min fuu miɗon nder haftoyiɓe ga towna ɗemgal fulfulal komay to ɗon yaha fergoyan ɗum Allah tan woni jam ɓural pukarajo moɗon yelditi be perge maako ha dow ɗatal Ahmad Sukayraju ɗaɓɓiti wallego nder ngal kawrital to ni wolde meɗen towneten en kuuda dow ballotiral Allah ɓangiɗo walla en fulfulde men heɓa jalagal iga iwde hirna e fombina non woyla ha fayi lettugal